kala dañoowo haɗa barma ka watta dépasse Allah bonnata ko jogii ko juuti ko bandiraɓe ƴeewtan ñanden hay ko ɓooyaani omo saawi 30 million ay capantati o nodda téléphone o wiya an dey maaro koko gasi o wi mi maayi mi tampiti min ko lewru tan neldami ration so lewru timmani mi wawa neldude taw lewru ene heddi yontere o neldani o sali ha yoori ala fof no mbaɗani wonɓe ga ɓe ne mbaɗa takalta pilta ene ñamlo ga ne ɗum ɗo yina ga hade lewru timmude kanko saawi 30 million 50 million omo yaha somoyaade nden o naati e kaaruji o faani Bamako tan ɓe mbaɗimo attaque kaalis ko dañ 30 million fof heɓta 30 million fof heɓta sa haɗi barma tan Allah kañum haɗe so jogiɗa ko kala neɗɗo ƴettowo jawdi mum waɗa e dépasse oya ɓe gane jaccini mbatta e dépasse Allah bonnan koto jogii ko oya Allah yañana ɗum kala cordinowo ene sordina e dow guittowo dépasse o Allah bonnat ɗum halka ɗum teskito ɗe tan jinnami ma sa joga e jinnami ma holmo jogata jindira e dépasse tan ha maaya jogo ma gilaɗo fam jogo ndesa resnuma jogo dépasse ma debbo ma jogo dépasse sukaɓe ma yan ceerno holno jogoɗɗa hoore ma so baaba yehide babiraɓe hewɓe ene maaya law holko warata ɗum en sunnoji sunnu fof ɓuuri sattude ko sunnu dépasse sunnu fof ɓuuri mawnude ko sunnu dépasse 50 maaro nana sama alanna ɗum feere 50 sukara nana sama alana ɗum feere sukaɓe kadi ko keɓi fof kañum en ko rewɓe mun en an baba ɗon tan wa takalta pilti te baba fof ɓuuri horsinde de ballowo ɗum e dépasse de baba ɓuuri horsinde fof ko ɓiɗɗo dariɗo ne walla ɗum e dépasse kala mo wallata ɗum e dépasse ene masala ɗum kono ɓuuri horsinde ko e to saabu on ko jurmotoɗomo neɗɗo jurmotoɗoma a horsinat ɗum ete kala ko mbaɗɗa hen e dépasse he an ɓiɗɗo o balluɗa jinnaɓe ma Allah yañande ga golletede ay kataji toon e Allah dandata jaaha daña jiita garta pewna hunde ka tinniɗo e barma de tinniɗo en ɗamma e jinnaɓe ma de so tawde wona ɗum kala ko mbawɗa jogade police ne wawi hawrude e ma tetta foof mbatten haqqillaji e enɗameje he mbatten haqqillaji e waɗgol he e dépasse uji ɗen aywa bandiraɓe holko dentinɗen ɗo baɗowo ne yo andu ko gañeteɗo ko ñiŋeteɗo yo muñir Allah o wiyete kanko baɗowo joguiɗo dépasse o